Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde mon oɗo subakal juma hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jidditaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo mboro saw hollude en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique fof ɗum noon subaka fof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa no aljuma o waɗi. Alhamdulillah mi salmitimama mi salminima no feewi mi wi allahumma amin e ko duwiɗa ko Aissata en calmini yeeɓiyankoɓe meɗen e mbadi kuuɓal en jettiɓe kadi e coftal e pellital ngal ɓe jogui kala subaka huccidde men kono kadi heɗade en gam famde ko kalten ko ha tengti e ko jayndeji meɗen dawrata e kala subaka kono Aissata haade nden ina wayno ɓorni en hannde ko mawɗo création ɗum ɗonne kadi machallah ko nokku mo ngannduɗa enen tawe ɗo e lamorgo ngo Dakar woni to leygal Parcelles Assainies kala jiɗɗo noon ñooti baɗini henna ɗi ngannduɗa ko ñooti worɓe e ñooti rewɓe oɗon mbawi noddude e 77 550 37 59 kalde nodduɗon 24 heures sur 24 7 jours sur 7 inchallahu rabbi mo on keɓ ɓeɓe ganduɗa ko dariɓe jamma e ñalawma gam ñodde ñooti payidinɗi mbimi noon koto banggue worɓe e rewɓe sukaɓe mawɓe kala garda toon ne wayno ɓerde ma ɓuuɓa e on tuma keeɓa ko cohluɗa ko ɗum ɗon noon ko kamɓe dewɗa ɗon mawɗo création ene haasi kadi an hoorema tawi ko ha joni ko mawɗo création noon tigui ha joni ko mawɗo création Amadou Moussa ɗum noon mawɗo création wadde ma to ko ɗum partenaire ko ɗum partenariat hakkude muɗum e Pindi TV ha tengti e plateau meɗen Robino Diayndeji wadde ko yettudeɓe jarnudeɓe no fewi no fewi no mbiɗen ni tan kala jiɗɗo hen ko wayni yo nodduɓe no fewi no fewi inchallahu rabbi wawa hebde ko sohla ko Aissata mbiten bandiraɓe ko bisimilla mbiyenɓe kadi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Hande ko ɓuuri tengtude ene jeeya ko ɓuuri tengtude Robino men Diayndeji ne wayno ko toɓɓe ɗiɗi Aissata ko fitinaji jiinoɗi toon to UCAD woni université Cheikh Anta Diop de Dakar ɗum ɗon noon oɗo saaha hande won haalluji kesɗuɗi hen kono kadi ina tawte hen o mboros mo kalɗa joni ngol lawol noon ko variant britannique o woni fannu gonɗo toon to britannique o hollitam wonde de e nder sappo e nayyi neɗɗo jiyama ina gondi hen ɗum ɗon noon jayde ɗi e pini dawi ɗum e toɓɓe goɗɗe kala ne tawte e jeydeji leydi men Sénégal jayde gendire le soleil udditidama kono noon tigui nden ɗon jayde wi ko fitinaji limtinɗi jiyaɗi toon to ICAT e ɓeɗe balɗe jewtuɗe ɓe kolliti wonde noon ko assemblée de l'université o de oɗo saaha hande ina rewidi golle ɗe saabi noon ɓe kolliti yiddumaɓe tan ko fusde kala ko yitte banggue amical woni ɗen ɗon pelle cente cente gonɗe e nder on ɗon temple du savoir ɓe kolliti wonde noon faya koye wadde systéme kesso mo ganduɗa koko wiyete codification e to banggue cuuɗɗin ɗon woni kodorde ɓen ɗon hono sandaji woni ɗin ɗon étudiant ji goɗɗum ko tawete hen e titre mo kalɗen o ko mboros coronavirus variant britannique kañum de yiya e sappo e nayo neɗɗo ɗum ɗon noon tawi ko ɗo tigui e 7 district woni district aji jeeɗiɗi gonɗi ɗo e wuuro lamborgo ngo hono Dakar jeyde quotidien le quotidien nden ɗon ne arti e ko yewti e toon to université Cheikh Anta Diop de Dakar guddugol campus social uji ɗi kono kadi e yowde kala ko fati e banggue hono pelle woni amical uji ɗin ɗon étudiant ji ɗum jeeyi sababu noon jayde nde wi ko temple de tension manam tan de nokku gonnoɗo temple du savoir o saaha hande wonti nokku mo ganduɗa ko fitinaji jeeyi sababu noon jogoy étudiant ji kam kañumen jonnani ko yewti ko e nden ɗon feere ƴettande e fannu o e on tuma noon kuuɗo ɓe mbi tan de ko wawa fusde ko yewti ko e ɗen ɗon pelle ɗin konngudi jaaji ne jokkiti e hello tati nde jayde quotidien le quotidien goɗɗum ko tawete hen en kaali wonde ko sappo e nayo neɗɗo tawa tigui ina gondi e oɗo mborosa fannu o ko wiyete ko hono variant britannique tawi noon foof de tawa ko ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko fitinaji hani e piile jeeteɗe e jaydiyankoɓe leydi Sénégal ɓen jaydiyankoɓe ni piiɓi wonde ma tello e boli ɗi ñande tati lewru mai e fandu darade jayde l'observateur ko wi nden ɗon ne ari e effet secondaire to banggue vaccin ji naaɗi ɗo e leydi meɗen Sénégal woni battane e ko yewti caggal ɓen ƴettuɓe on ɗon vaccin ɓe kolliti wonde de ɗum ɗon waɗi battane no fewi sade ke woni yimɓe tato kawri hen e ladial jeenayoɓe ko tampuɓe woni ko wiyete cas grave capanɗe joyi e tato oɗo saaha ina goni e safara ɗum ko caggal nde jomumen ƴetti ɗin ɗon vaccin ji nannoɗi ɗo e leydi men Sénégal tawi ɗin kaɓoto ko o mboros biteɗo Covid 19 jayde las
nden ari ko e politique ha tengti e ko yutti e local uji e hitande fande woni janvier 2022 ɓe mbi tan de ko opposition oɗo saha hannde inana memta e on tuma noon biteɗo Déthié Faye kañum jeeya koye Paul non aligné ɗum ɗon noon ko toon to assemblée nationale tawete o suuti hen konnguli o holliti wonde ko seppoji e lewru mars ɓe non ɗo ndu ene wayno jeeyi sababu ha won e yimɓe cekki kala ko mbaɗi ɗo e leydi meɗen Sénégal to banggue doole woni ko wiyete force ɗum ɗon ene wawi ɓennude kono ɗum ɗon woto ɗum funtu hay goto wonande waɗoɓe ɓen ɗon politique ha tengti e to banggue pouvoir kono kadi e to banggue opposition saabu ɗum ɗon findirani haydara ko yutti e politique ɗin konnguli makko jaajine tawi e hello jeeɗiɗi e nde jayde las quotidien jayde Walfadjri Walf quotidien ko noon tigui nden ɗon waɗi ko natal Guy Marius Sagna joom ha joni landa walla mbiyen mouvement frappe France dégage kanko suuti konnguli o holliti wonde hay garde à vue goto hay kono kadi hay coɓɗe goto to banggue kaso wawa ruttindemo e darde makko nde o dari e oɗo saaha o holliti wonde noon guila mo yaara duuɓi sappo e goho guila nden de o neha koye pelle ɗe ganduɗa ɗe ko kujji kinantoɗe e gollotoɓe jeeyi sababu noon oɗo saaha ko ɓernde sellude o jogui e fanno ko sohli ko o yarata en caggal kala ko wawi waɗede caggal muɗum noon nde o namda beele ko e landa Pastef o jeeya ko ɗi konnguli o jabti o wi ene wayno min komi wona landa Pastef naajo ɗin konnguli makko jajine tawe hello tati e nde jayde Walf quotidien Vox Populi ko addi nden ne ari e dawrugol ko yuti e mairie de Dakar tawi noon ko Barthélémy Dias oɗo saha hannde woni mo Khalifa Sall yiiɗi fawde e garde gonɗon mairie manam e ƴamgol ngolɗon lefol mairie de Dakar e on tuma noon ko Khalifa Sall oɗo saha hannde ɓe kolliti wonde ɗo kay jokki ko wiyete ko hono koyɗe koɓe mbiyata ko hono doh mbokk ɗum ɗon noon ko ɗum woni ko inniri ngol ɗon lappol ko wiyete yetto bande en e commune aji Dakar kono kadi e galleji ɗi hani e laabi ɗi jeereji ɗi ha e grand place uji ɗi e on tuma noon ɓe mbi o woni ko e wallidde mo ganduɗa ko Barthélémy Dias tagal muɗum noon yidde makko nde tawtimo Ousmane Sonko kañum ne holliti ma wallimo e darde nden ha Khalifa ha mo ganduɗa ko Barthélémy Dias wawa hebde mairie de Dakar e sumgoji paaɗi Dakar Times nden ɗon jayde ari ko yuti ha joni battane mawɗe jiyaɗe e hutortoɓe ko wiyete réseaux sociaux ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde de rendo ngo o saaha hannde hakkillaji ɗi koko jultodiri kono kadi koko nanna toon ko yuti ko e gueɗe effet manam battane ko ganduɗa ko woni e réseaux sociaux saabi noon ha violence uji ɗi kewi woni ko wiyete fitinaji ɗi jeeyi sababu noon ko enquête mawɗo ɓe mbaɗi hen kamɓe jaynenkoɓe Dakar Times ko goɗɗino jokkitoyi e hello jeegom ha jeeɗiɗi e nden ɗon jayde l'évidence ko wi nden ɗon ari koye gueɗe golle sukaɓe kono kadi e formation kam e encadrement ko konnguli Aminata Fall kañum de yiddi muɗum tan ko yo oɗo nguɗo gomo wiyetegu DER ene wayno waɗe audit ande holto ɗen koppareje ndewi paranoɗe sukaɓeɓe beele yettima e mumen beele kadi on formation ko hono ɗen koppareje mbaɗama no yiɗirani ɗin konnguli makko jaaji kankone ina tawe hello joyyi e nde jayde wiyetede l'évidence jayde coftal ɓalɗe stade uddata damal hono no kala subaka hande nde waɗi ko natal omo ganduɗa ko Edouard Mendy gardien de but kippu guendi leydi Sénégal kono kadi e toon to Chelsea ɗum ɗon noon ko arde e performance woni mbawko makko matcheji jeenayyi e nder Ligue des Champions mbo waɗi e nde hitande o waɗi ko tolni e 7 clean sheet manam o waɗi areji jeeɗiɗi ɗi ganduɗa ko ponnoɗi nadde tawi kadi o marka ko bituji fodde laabi jeeɗiɗi kono ɗum ko noon ɓe mbi e nder ɗiɗon matcheji kala o waɗi ko tolni e 24 arrêt woni o yaltini bituji ponnoɗi nadde ko tolni e 24 kono kadi o dañi hen ko tolni e polguji jeeɗiɗi woni 7 victoire ɓe mbi noon ko Edouard Mendy e ɗin chiffre uji kanko tigui woni meilleur gardien e toon to dunde Europe e ɗo saaha mbo kalaten saabu kanko ardi omo ganduɗa ko Keylor Navas kono kadi e gardien mo ganduɗa kay ko Manchester City woni e hono biteɗo ha joni Eder wondude kadi woni Ederson jafo noon kono kadi e gardien mo Real Madrid woni Thibaut Courtois hani e ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe limtuɗen kala kanko Edouard Mendy de kanko ardiɓe no jayde wiiri ɗin konnguli jaajine tawe e hello joyyi e ndeɗo jayde wiyetede Stade Quotidien ne wayno Aissata ko ɗi konnguli uddi roɓino men jayde ƴeewɗo subaka hande noon tigui ɗin konnguli uddi roɓɓindu jaydeli kono ha joni keddotoɗen koye banggal coftal ɓalli no aljuma foof hande no Namadou Moussa jewtirten ko équipe aji ganduɗa ko équipe aji européenne saka noon e ɗo joni wadɓe qualifié e demi final o oɗon demi final o waɗi hen qualifié ko Real de Madrid Chelsea e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni Paris Saint-Germain e Manchester City kamɓe poti
noon hawrude nogase jeeɗiɗi e nogase jeetati lewru avril ndundu gonɗen ɗon noon Amadou yiɗi ande tan ko beele équipe favorite nani hen saabu yete oɗo saaha ine anda football koko ganduɗa ina hawni kala équipe mo ƴettuɗa pawɗa dow tawato ko goɗɗo o mataw ko o wawi ko ne wawi ko ɓuuri ɗum saabu kamɓe fo ɓe jiiloto ko hunde ɓe jiiɗi koɓe jiiɗi ko woni goto fo ƴetta coupe nawa beele ɗin match uji ma weef walla kadi beele favori nani hen. Si ene woodi en tout cas min mboɗo jogui favori am 1 2 ha yetti 3 favori am gadano ko Real de Madrid mbaɗen expliquer pourquoi par ce que en jii match ji quart de finale ɗi hakkude mabɓe Liverpool c'est vraiment won hen mbi Liverpool performance muɗum hikka moƴƴani ɗum noon koto banggue championnat kono to banggue ligue des champions eɓe daari on côté kono noon Real waɗiɓe éliminé e manière mo ganduɗa ko manière baɗɗo fayida no fewi saabu en jii mo ganduɗa ko Sergio Ramos jouani kono kadi ha joni e Raphaël Varane mo leydi France jouani to banggue défense no wurno mbo Real yakorino ɓe noon jouani kono noon Zidane heeɓi ha joni fartangue wawde wadde bloqué ɓe ganduɗa ko Liverpool fi ɗum 3-1 retour o aussi en jii o waɗi négocié toon to Anfield o waddi 0-0 donc ɓen ɗon min to banggam koɓe favori numéro 1 wiide no mbawa ko Zidane ka manam eno fettirtini e jour ɗi no discours makko ɓennirtini ɗum ko favori am 1 favori am 2 pawmi ɗon ko Manchester City noon eɗen gandi ko équipe joguiɗo ambition guila ɓooyi guila nde Qatar naɓe ƴettiri on ɗon équipe manam on ɗon équipe ɓe jogui ambition ko ƴettude ligue des champions guila nden ɓe keɓani hande o noon ɓe mbaɗi recruté ko heewi to banggue entraîneur uji to banggue jour uji pour ƴettude ɗum donc noon kadi kamɓen toɓe jalti ɗo e oɗon quart de finale hakkude mabɓe e Borussia Dortmund en jii kadi aussi ko jaltat banggal fayida kono kadi mo daari jour uji mabɓe mo daari entraîneur o mo daari foof mataw City ko prétende mawɗo vraiment e oɗo titre ɗum ko favori am 2 favori am 3 ko Paris Saint-Germain mo ganduɗa kañumne aussi yaltini FC Barcelone c'est vraiment oɗo biɗo FC Barcelone hikka kañumne moƴƴani no fewi kono comme ko équipe mo ganduɗa nanaɗo no fewi kono kadi bawɗo yaltude situation kala e saaha ɓe jaltiniɓe 8e de finale ɓe jaltini Bayern mo ganduɗa hay goto wiyata wona équipe moƴƴo manam wona équipe moƴƴo e to banggue Europe saabu en jii match aller o ko 3-2 toon to Allianz Arena manam e nder Berlin en jii kadi aussi retour o no wayi donc équipe mo ganduɗa kañumne ko 3e favori Chelsea noon rutti ari caggal saabu équipe mo ganduɗa woni koye tactede vraiment saabu duuɓi jeeɗiɗi ɓe pettani ko yetti koye demi finale donc hikka ɓe jeehi on ɗon demi finale donc min pour am ko ni favori am lelori donc numéro 1 o ko en tout cas ko Real Madrid nan numéro 1 o ko Real de Madrid joni Amadou Moussa Chelsea kam ko équipe mo ganduɗa dow joni ko kañum dokkuɗa 4e place en tout cas en tout cas ko favori am noon so ittani kadi aussi ko noon jogori wade par ce que football ne jogui kawisaji no fewi noon tigui football ne jogui kawisaji te surtout oɗo saaha mo ganduɗa yete goto fo yiyata tan ko ƴettude ɗum ko ganduɗa kañum woni kubo kono Amadou beele kadi ɗum ɗo yiyete banggal coronavirus o addani hen kañumne banggal muɗum saabu koko ganduɗa ussi ko heewi hande joueur eɓe hewɓe saaha foof nana oɗo waɗama testé positif corona tawde ha joni ko rafi mo ganduɗa eɗen goni eɗen gurda hen kamɓe équipe aji aɗa andi hande saɗa yaaha lamba aɗa wonde yimɓe ma tamaji supporter uji foof Amadou Moussa ina weeli ha maayi kono ɗo joni ɓe mbatta ko joué à huis clos ko ganduɗa ko dame udditede walla sahani supporter uji daro boowal saabu min kam jimi ko darade boowal nde e nadde nder nde fof ko gotum wadde noon mataw uddidde ɓe naata nder ɓe tawa toon joueur mabɓe ɓe haaɓe mbawa yarude yesso kadi ɗum ɗon ina moƴƴi hen équipe aji ɗi ganduɗa hande ko wayno doole mumen ussimo walla ko way noon beele banggal supporter uji kadi Amadou Moussa watta hen joué forcément ene waɗi hen joué no fewi Aissata par ce que supporteur wonko ɓeydata e équipe mo ganduɗa ko baɗɗo recevoir par ce que ɗum wonno sens o ni wadde recevoir e terrain am mi waɗa sentir en tout cas jimɗi puusoɓe supporter uji am ko ɗum ɗon ene addana équipe yaltude saabu sa yi ciftinen tan e 2019 nde ɓeɓe ganduɗa ko Barcelone waɗata remonteɗa hakkude on walla mbiyen ɓeɓe ganduɗa ko Liverpool waɗata remonteɗa hakkude muɗum FC Barcelone aller 3-0 wonno toon to Camp Nou retour toon to Anfield en jii ko 4-0 rewɗa ɗon noon ko supporter uji ɗi Anfield woni Liverpool ɗin ɗon kono onne kadi ko même remonteɗa ɓe ganduɗa waɗi 2017 hakkude ɓeɓe ganduɗa ko Barcelone wondude Paris Saint-Germain ko supporter uji ɗi en tout cas par ce que saɗa yiyaɓe saɗa nanaɓe aɗa andi ɓeeɗo ko gacci hajuji mumen koko kuppi billet ina jooɗi ina daara ina puusa ina gulla
kuule ene mbiya ene wawi wonde ɗum ɗon mon ko ɗum jouwata no feewi e to banggue joueur o donc kalɗa koko noon woori gaga tan koye jour uji ɗi mbatte infecté to banggue brosse covid 19 ko bonno performance uji munen kono kadi supporter uji ɗi kadi aussi wasdeɓe tawtorede vraiment ina jouyi rôle mawɗo saabu hande équipe jouɗ ɗum ko wiyete ko jouɗ ɗum à domicile e jouɗ ɗum manam caggal terrain muɗum fof gotum par ce que a watta sentir supporter uji ma nanɗo a watta sentir supporter uji goɗɗi nanɗo donc ɗum ɗon enen jouyi rôle mawɗo hande e certaine équipe aji ɗi ganduɗa jalti e oɗo ligue des champion tawi vraiment sino supporter uji ɗi gonno ɗo eɗen mbawi wiide ma ɗum waytani ni hen ɗum noon ene hen Liverpool ine hen Dortmund saabu ko club aji ɗiɗi ganduɗa hande nana e Europe caggal Saint-Étienne ɓuuri hewde supporter uji kono kadi ɓuuri wawde supporter uji wawde pusde équipe aji muɗum wadde ɗen mbawi ɓen kam hande koɓe victime e ko yewti wasi tawtorede ɓeɗo ɓe ganduɗa ko supporter uji mabɓe e nder institut ji surtout noon tigui ɗum fof ko corona addi ɗum ha joni nani tawde wiyama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kadi souche britannique o yitama ɗo ɗum ɗon kadi Amadou koko ganduɗa ne hawni te koko foti haɓede hoto yimɓe dutto caggal e haɓade oɗo rafi jogade gel mum saaha foof to jaaɗa gartuɗa fof soodu juuɗe ma haade ma wadde haydara saabu koko ganduɗa Amadou rafi o nanɗo ha joni oɗo corona nanɗo nana wara yimɓe nana lora te ɗum ɗon ke enen foti haɓade ɗum surtout no fewi Aissata ko sensibilisation tan jogui ɗo ande ñande en kaali mbiɗen to rafi o wona yarude caggal leydi meɗen Sénégal ɗo ko ɗon yimɓe kadi gone accirade saabu en jii premier vague o ko noon wano donc deuxième vague o aussi ari ɓuuri bonde donc hulɓinima kadi e oɗo variant mo ganduɗa ko britannique te eɗen gandi ko ɓurɗo yawde warde ɓurɗo yawde rabde yo Allah dandu donc eɗen mbi tan yo yimɓe ɓuuri wattude hakkillaji mumen no fewi saabu guila 28 hono janvier nde waɗa détecté neɗɗo gadano gondude hen ha ɗo inane ɓeydiya hande yaare 14 te kadi ko ɗo e laborgo ngo Dakar donc rentade nde ko ɗum woni ko jojji Aissata noon tigui yo Allah hannanen ɗon Allah fawtana en coronavirus ya barke lewru korka ɗum noon wonno komin gaddanno wone Robindou Diaydeli moɗon ko tottude wonadi altine so Allahu lamdo jaaɓi ɗum noon yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat